CEDEAO ɗi yiɗi gollidde e Guinee Bissau sabu arsirde jam e kisal caggal samminere laamu wannode ñande 26 lewru maynu ndu ko woni sabu libgol laamu Ousmane Embalo ko ɗum waɗi baru fedde nde ɗin he leydi he sabu yewridde he laamu faddewu ngu ko yowiri he ɗaɓiggol peeje ko ɓuri yawde fii laawol jam waawa heɓaade. Garal maɓɓe Guinee Bissau almi ɗum ko hooreejo fedde nde Julius Maada Bio laamiɗo leydi Sierra Leone nde ɓe jooɗode he konunkoɓe laamu faddewu ngu ɓe kawrani wonde ɓe ɗowat Guinee Bissau e nder hirande he te ɗum naɓoyre ro baru mawngu pongu waɗede ñande 14 lewru wonanu ndu ko ni holli jaagorɗo Guinee Bissau e jokkodiral e leydi aduna ɗe João Bernardo Vieira. konunkoɓe kemno feere jantagol sababuji ko waɗi ɓe cammini laamu ngu e nder mum CEDEAO holliri uɗirare sabu jokkude gollidde e Guinee Bissau te hawranama wondema CEDEAO para Guinee Bissau e o waktu cattuɗo temen jokka kaldugol e CEDEAO sabu hebde laawol ko ɓuri yawde gartirgol laamu jam e kisal.